lewru du sa jabo inde sagi tewaɓe sabi kadi lebbi keewani o wi kadi o yetti Allah no feewi en jetti Allah no feewi en juurima ceerno men lomtiɗo ɗo ceerno men ceerno Ahmad Mouhammad Yawma Ba o wi en calminimo en juurimomo hono ceerno Cheikh Oumar o wi eɗen nduwono jinnaɗo men gonɗo nder o caabiɗo ha mbawɗen moftade e ndeɗo moƴƴere hono ceerno Mouhammad Jimba Ba en duwanimomo juutde balɗe e wondude e cellal e dendagal ɓesgu makko en duwanimo dendagal galle ceerno men ceerno Mouhammad Yawma Ba no ceerno Cheikh Oumar Ba wini ko hunde tinde o wi enen pop en jibina tan jinnaɗo o nde o selli nde ceerno Mouhammad Jimba Ba eɗen jewara parcelle ha ceerno Mamadou Yawma ɗo rutti e jomum kankone haw natti hattande haw jooɗi kono a teskorako ɗum nde wonno ɓesgu ngu nan mahi no ɓe mahirno ni o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne wiya inna min albirri an yasla arrajuli ahda wudda abihi ene jeeya e ɗiggere neɗɗo nde jokkoto e yimɓe yiɗɓe jinnaɓe makko oyɓe jinnaɓe ma gondanno gonda e mum so ɗum natti ɓesgu ngu so mawni maho ha ɓura no jinnaɓe gurdunoni ɗum woni ɗo hakkude ceerno Saïdou en ceerno Cheikh Oumar en ceerno Abouba en e ceerno Cheikh Oumar Ba en no ɓe mbaadiri jinnaɓe ɓe ko noon mbaaduno kadi sikki ala ɓesgu ngu so ari ko heen tan kontinta eɗen ñaago Allah yo ɗum juuɗamin eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe Allah kamɓe waɗɓe oɗo sababu hande e ndeɗo hirde sen garano ene gasanno wonde moye men fof so rewi Allah wattano haniri ni tan leɗo e balɗe muɗum ha jamma ɓoccinoma kono ɓe mbaɗi sababu ɓe mbaɗi hirde en gari en moftima hen enen kadi eɗen jetta hen Allah koota e lewru ndu fof ko moƴƴere kono laylatul qadri haymo andama ɓuure koorka ene tesko jamma o porfitra hen ha teñti e jammaji sappo batte ndiɗi ɗi joƴƴine en ɗo tan ko jorto mawɗo nelaɗo sallallahu alih w sallam nde o yiito jamma o nde o yiini e balɗe sappo gadiɗe o wiya wona ɗo sappo ɗimmide o wiya hono noon ha are oɗo jamma feeñananimo ɓe jorti ko feeñannomo ko feeñananimo o jorti wonde ko oɗo jamma won waɗoɓe ko adi ɗum won waɗoɓe caggal mum kono ko ɓuuri heewde e anduɓe ko hande jorti ko hande ndentata jorto men o yo Allah waɗan en taw ko noon woni amin o wi ɗum woni sababu laylatul qadri o jeyaɗo Allah goon ene wiye Samhun o wuurino e nder duuɓi ujunere hedde duuɓi ujunere o haɓa hen hareji ene tolno keɓe tolno e duuɓi makko hareji ɗi fof Allah ene windanamo hen moƴƴere kanko adi nelaɗo gongo Samhun nde nelaɗo ari ƴeewi moƴƴere no wayi heewde ni moƴƴere wonde hen nde ko wooda moƴƴere o wooda moƴƴere nde o yiɗi moƴƴere nde Allah lomtinanimo jamma o wadde ɗum ko yettude Allah no feewi yo Allah hokku en ɓural jamma o neɗɗo noon gueɗe ɗiɗi tan ngoodi laaɓi ɗi ko ɗiɗi poccigol e oñigol nelaɓe sallallahu alih w sallam o waɗino saaha goto o noddi sahabaɓe o diidi diidol portigol o diidi diidi ɗiɗi
diidi celi haa keewi o wi ngol ɗo diidol portigol ngol ɗo woni laawol moƴƴol diidi celi ɗi ngoni laabi seyɗaani wadde Allah hokka en rewde laawol moƴƴol ngol enen fof alaa ko joƴƴini en ɗo so wonaa yidde darde janngo ñalawma mo ngannduɗaa hoorema alaa fof ko aɗa heen ɗum juulirten ɗum ndiwirten Allah ɗum waɗi annduɓe mbi waktu fof ene jogii sababu ko dandata ma jamma janngo ñana laakara gila tisbar haa subaka nene jogii ko dandar ma janngo ñana laakara annduɓe noon mbi yimɓe sono ngummo e aduna hay sinno kam Allah wi ko inna yawman inda rabbika alfi sanatin ka alfi sanatin mimma ta'udduna ñalawma gooto laakara Allah e makko juutde way kono duuɓi ujunere gaa e aduna enen fof zaman men hannde ayata guurowo duuɓi ujunere kono duuɓi ujunere ñalawmaji muɗum e juutde gila goo haa ujunere woni ñalawma gooto toon laakara on ñalawma noon sa waɗimo misal e ñalawma aduna kanko ɓuri juutde kono sa waɗimo misal e ñalawma aduna ɓe mbi yimɓe gummitto e kabriji mumen ko sahaa tisbar mon fof so ummima tawa golleji mum ene joowa moƴƴere ene joowa e banggue bonande ene joowa banggue sa ummima mbiyeɗa ya rondo ko adi ɗum safaro ene ranganma ene waɗa labale fodde capanɗe jeeɗiɗi ujunere fodde capanɗe jeeɗiɗi malayika jagga hen ene bippa safaro go wonde hoto yandema safaro go ene bikkiro ene yidde yaddema so neɗɗo ummima ɗa on o ƴeewa golleji ɗi o tawa kanko o wawa ɗum ittude ɗon holto nawata ɗum o nawata ɗum koto renduɓe to renduru to yimɓe ndendata so ummima so tawi omo juulanno tisbar makko omo no hanirta ni tisbar mo ganduɗa farillaji mum sunnaji mum mandubaji mum tisbar timmuɗo on tisbar wontantamo daaba rondonomo golleji makko en gandi gay sa juuli juulu a gayni juulu ngu moƴƴi duwonoma wima no moƴƴinirta kam ni no moƴƴinirɗa kam ni yo Allah moƴƴinira noon no jeebirɗa kam ni yo Allah yeebirmo noon so tawi a bunni juulu ngu joni noon tisbar o kañum wontata daaba rondonoma golleji ma nawanma to renduɓe te renduru so yimɓe dentiɗo wonata ko saha gulɗo kono naange nge nde wonno naange volume mum ɓeydoto wonata ko saha gulɗo moni fof e fodde golle muɗum noon foftirto jeeyaɓe mbarña ha heɓa peele ɓe mbarña ha heɓa kolɓuli ɓe mbarña ha heɓa nadorde ɓe mbarña ha warñeno mumen yooɗa ɗumen sabu wulde ñalawma o saɗa juuɗanno tisbar no hannirta ni tisbar o wontanma ɗuuɓi hono no arshi ni Allah addanma parasol mum woni danki mum arsiga timnayma wonanma ɓuuɓri han saaha han mbasa tampude fof yimɓe ene dari ene paadi ñaawode hunde Allah wiyata wa uridu ala rabbika saffan ɓe garne kamɓe yimɓe ɓe amɓe sappeji e yeeso Allah Allah wiya ɓe laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin on gari amen ko hono nomin tagirno on ar wonde lawol
وإن الله يرى ألست بربكم قالوا بلى دون يمبي golindinanoɓe moni fof jaɓi aadi o hande en garti won humnuɓe aadi o won firtuɓe aadi o Allah ene siftana ɗumen بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا Allah wiya ɗaccuke on ngaaƴimo wonde on baɗantaake fodde mon fodore ووضع الكتاب ووضع الكتاب ووضع الكتاب moni fof kayitol mum walline tiimay golle muɗum wonko wonirno ga e aduna tisbar o on saha ɗum nafatma to on ñalawma a tampata en jiɗa juurnade o yimɓe jahata tan haɗo baba adam gila baba adam ene ñaago ha yettinaaɗo sallllahu alayhi wa sallam so yimɓe gummima ɗon garata koye takkusan on saha ɓe mbi golleji peese aduna bitikaji ɗi safoyi maaro banggue poids o kalno teddiri fayre less ɗuma faye dow kono peese lakara nde wonno ko nunɗude kalno golle ma teddiri fayre ko dow on saha so tawi golle ma ala no mbay kono aɗa juuɗanno tisbar hono hannirtani tisbar o wontanma poids tedduɗo suuranma peese o ngara on banggue kadi daɗa ɗon sa ummima ɗon yimɓe ɓay koye futuru ɓe mbi on saha yimɓe taccata sirat enen fof enen nana sirat no way ko woni hen e hulɓinade anduɓe mbi kañum ɓuuri leeɓol sewde ɓuuri laysat welde ɓuuri silama welde ko foti no leeɓol sewde sa wiyama yaɓɓin hen koyɗe ma ko foti no laysat welde a wiyama yaɓɓu hen koyɗe ma a gañaji a yanaji wawa wonde wadde ɗum ko ballal Allah tan yantana hen moni fof ene tacca ɗon fodde golle muɗum ɓe tinata ani ndewi ɗon ɓe mbaɗa ɗon waktuji ɓe mbaɗa ɗon hojomaji ɓe gona hen ma jawtu ni kono ma tampu sa fof ɗe tebbirade nangue to kadi e sa tebbirimo koye safaru woni less halko dandarma hen futuru moƴƴo futuru juuɗetenoɗo no hannirtani gonduɗo e farillaji sunnaji mum e mandubaji mum futuru jabaɗo on wontan sajade jaɓɓa hen yawtinma sirat tawatinani hakkude futuru e gueeƴe eɗen gandi ene ɓattodiri jamaji mbaɗata ko 1 heure de temps kono timmata ɗon sa ummima ɗon rewi hen ko aljanna oyi ɗon kadi yawtintuma ɗon ko gueeƴe moƴƴo wontanma daaba nawma aljanna wadde eɗen gandi waktuji ɗi waktu fof ene jogui nafoore Allah ala fof ko wiyata waktu taw ko haalanma ko tottanima dalilu heewani wadde tinnoɗen e dewe men Allah mbatten hen hakkillaji ha tengti e wañiraɓe men rewɓe tinnoɗe e diine o seerenɓe ɓe mawɓe ɓe ɓe lewani en laaɓi ɗi haɗi mbeeɓi hande dewal Allah ene weeɓi kono ene satta e meɗen nde wonno haajuji ɗi ne keewi terɗe ɗe ne teddi kono hande dewal Allah ɓuuri weemde nden saɗa janngoya ma jaha ɗo ha Fuuta walla jaha ɗo ha nokkuji goɗɗi kono hande moni fof ene wawi janngude e nder galle mumen ɗum ko moƴƴere woni ɗon kono kala no weeɓiri seyɗani o noon heewirta hen doole seyɗani noon haɓete wiyataki tan ko seyɗani ala haɓete kadi seyɗani saɗa haɓa e muɗum a tatoto e wonnoon saɗa haaɓe mo ngannduɗa a yiyata a annda no wayi
mbiyata ko ɓaleejo mbiyata ko ɓaleejo walla ko boɗeejo a annda ka cifanaɗo tan holko woni seyɗani wadde on ene metti habde on hakkille haɓata e muɗum yo Allah hokken famde ɗum koye jiɗano junnani noon haala ka nana juuta eɗen jahno seeremɓe ɓe allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim